salminaɓe seeɗa bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo fi tv on calminama wonɓe rewo wonɓe worɓe wonɓe sahaji baniri yeɓoɓen wonɓe afrique amérique asie europe océanie calminama juurama en jittiɓe en jittaɓe seeɗa en jitti ka sabbuji ɗi en gari kadi humnude aaji hakkude min e yeɓiyankoɓe meɗen janggen fular janggen fular noon kewɗen wadde kala saaha eɗen gondi e musidɗo men on ilman gayɗo mo feccitani yewtere o kono kadi hande eɗen bismiɗo koɗo hande kono joom galle janggo ma en garti makko totten musidɗo men hono ilman gayɗo salmina bandiraɓe totten ko ɗiɗen ko koɗo hande kono joom galle janggo ilman gayɗo janggo jamal ñande mon jamal ñande mon ɓiɓɓe bandiraɓe on calminama goto kala yimɓe yettode on calmini bandiraɓe yimɓe to ayawa tivi en kadi jetti kadi technicien ji woni haraleɓe ɗum ɓe kabirɗe bawamaɗo ko mbiɗa ni kadi alaɗo yaro acci wonno garte yewtere men janggen pular ɗum kadi ko yettere ama no feewi ɗum mbiɗa ni hande en jii koɗo men ko koɗo kono kadi ko joom galle janggo oɗen jii bisimilla makko nde wadde ceerno hamad konngol arte e makko eyi ceerno ilman a salminama ɗimmol kadi a weltanama en garti e musidɗo men mo mbiɗen ko cuhlel duuɓi kono ko mawɗo golle hono musidɗo men Djiby Guissé komo ganduɗa mo yonto joni foti ƴettude yeru wonko hande o foti ƴettude kama kono hakke ko ganduɗe makko ko wona ɗum mbiɗini en ɗo kono eɗen gandi tan ko koɗo ƴettede yeru Djiby Guissé min calminima min juurimama min mbiyo bisimilla ma e galle ma simma e galle fulɓe kala calmina bandiraɓe caggal ɗum mi namdoma holi Djiby Guissé mbaɗima seydi Thiam koko mboɗani seydi gorko pullo moƴƴo jomi geɗal tedduɗo keɗɗo hinde toro daw kala mbiwo mbimi yimani ko pullo ɗigo kinde e koɗɗe dumaɓe e dumaɓe koko pullo hokka hinde toro daw Thiam mbaɗima seydi Thiam woni weltare mawde abdani pin jeeɗi wadde émission e joɗadema ko ɓeydare mawde to banggue pulago to banggue gandal e ɗum fulankagal ane monsieur Gaydo ɗum jeeram mbaɗi basita eyi a jarama Djiby Guissé hade jaman ko ceerno wonno ganduɗa ko jangguinde min aɗa jangguinta hettiyankoɓe walla yeɓiyankoɓe sa wiyama hol Djiby Guissé holko wiyata yeɓiyankoɓe mi yima kala mbiwo wimi yimani ko pullo saabu sa yalti leydi Sénégal aɗa wi pakko Sénégal e sa namdo mbita ka Sénégal ga pullo no mbiyata yimɓe no mbiyata tubakoɓe no mbiyata arabeɓe no mbiyata koleɓe sa wuti guuroma noon to jeeɗa to yimɓe nani ka pullo hol hinde gonɗa kata gonɗa bisu ko pullo jago wiyemiri jago hinde ñeñago e galle maboy sukani ɓuɗande noon Djiby Abou Bambal wonno ndeginimi nokka won mbawa mirnaɓe kono ko wi maboɓe suudu kani wi maboɓe eyi ceerno Djiby salmitama kadi mum en beltima kadi e nande sawtumaɗo ɗo henna mbiɗa jeeɗa koye e hinde ñeeñɓe e wiyeteɓe fulɓe taw ko mabuɓe kadi ko mabuɓe suubaji mbate mabuɓe ina mbaɗi pecce no lawɓe ni andi seydi Thiam mi iwo dow andi fulɓe kala ni ɗemngal ndindi ko mawni ndindi ko Djiby kadi mboyi ko to ko mbi la différence kala larmodi li yëpp ma waɗa care
yóbbu lii moo cere yóbbu si yaama ñeeñaagu ko kiiɗe joyi wombaaɓe maabuɓe sakkeeɓe e lawɓe laana e woyɓe maabuɓe maabo cañoowo ko baŋnge mum maabo suudu paate ɓe ko baŋnge ɗum seerni maabuɓe maabo suudu paate kamɓe mbakkii kolli eɓe gaskini fulɓe eɓe yetti pulaw kamɓe ngonno ñeeñɓe fulɓe foy en 1612 ni way ceerno Djiby haadema artude Elimane an jeeɗa koye e hinde mafude suudu baati asila ɗum hakke gandalawe maɗa e darde ma e leñol ngol holi fayida mo jiiɗa e nawdude bambagu e jangde pulaar nde wonno wonɗa andi mi yi golle ma e projet men walla eɓɓore men PNVA to département Linguére wonko gonnoɗa toon e jangguinde fulɓe ɓe jangguina ɗume ɗemgal ɗumen windude e janggude hol fayida mo jiiɗa e ɗum ha kaɗa nawda bambagu e jangde pulaar min keeɓi chance mawɗo minen wuro ministére ɗo koɓe laamatoɓe ɗo kala jibinaɗo ma nanne jangde français ɗum mi keeɓi chance ɓuura ɗum ɗo mi jangi français ha mbuɗɗimi allah waɗi mi wakki wuddal mbaɗe hoɗe ma ari mana Dakar nebo demɗo Dakar jengeyeno mbaɗe hoɗana mana jibinantoɓe pulaar somi jibimo hoɗa somi pulaar jamɓe jinni koɗe ñaari ɗoɗo foydi mine maɗa keddinoɗo ha jettaɗa mi keddinoɗo soɓe koɗi soɓe jibi mi yima ha ɓoy noon paami komi intellectuel mi yiɗi bindi français naadimi pulaar ma ɓeydam ami pulaar en 1996 ɗo pitin ɗo sa kayaji joguinomi kayaji joguini mumtuɗo jogi emin jangga pulaar hawa dumunde min mbaɗi mana heblo min gañi kawguel min gañi min diplôme aji min nawa Linguére PNVA nen taw man wi noon machallah jamde pulaar ina waɗɗi moni kala ha tengti noon e wittiyanke ha tengti e ñeeña walla gawlo gurdunowo leñol biyowo ko biyowo ko ñeeña leñol walla gawlo leñol geɗe kewɗe ine ma janggade jiital ɗum woni sene fewi kadi yiya nafoore mawde seeɗi sene fewi hay to banggue ɓurana so tawi neɗɗo janggi gomɗo so wii jangde makko feewa o wata ɓurana ha feewa yo jangde pulaar te jangde feewa ɗum jangde gomɗo ceerno jangguinima tawa hollanimo ha jiiya yeeso ma ha tan nana mbaɗa mémorise hakkille ma mbawa fayi walla mbawa wilafi walla mbawa ɗum wallahu sa janggi pulaar noon taw ko jangguɗa pulaar ma walle ha jangde rew lawol ɗum woni nafoore jangde pulaar to bangno ñeñaɓe ɗum kam nafa mum alata hay gandi kewɗi jaari kewɗi sa jangi français sa wi jangi français ɓo yaaka ma jangga pulaar ɓe hunde wata ceerno Djiby haade wartude Elimane est ce que won yimre tawi ko pulaar mbawɗa yimande yeɗiyankoɓe taw ko pulaar jeyata hoɗuma welndu yimɓe keɗo kadi ndiyam ceerno mat haalɗo hunde mawnuɗo maga jangti yontiɓe ɗe jamto keɗe mbeɗe jamto si fof beeri e tawde muɗumɓe hakkude waalo walla mo tawi ma yimɓe tekkiɗe waalo pooli mbawa e hamde buubu ɗe yimɓe koɗade julol e balleɗe eɓe kañum yimɓe beeri leɗɗe birti yuuɓi cukki ha gase leydi gawɗe jaaɓe casɗe e nammare pirpirde taw tan jimte beeri mum ilam ɗiɗi maaji keewi liɗɗe keewi ceeli cap ceeli e dimbeje ɗum ko ɓesngu maayo ñebbe dene buɗe fatal ɗum ɓe nafola mawgo
kolle bubaji e jimdi e pitirloji ha yo fudiri jamo men daltiriya wala wima tan dal ko faddam sagde kattigo togo ilam ñir yo tan jimana le li dam wodi bi jamaji bi defirti gitam ngam an demi cegala ginna do goro non gëstu e badem kuna fera la sama tan do way mu dum jëm horam fewde e renda goddo tidati ni magam fewde e ndi lidi ngundi usowo jidam mbawa nan ngol jaw bongol nyungu wote terdam du toñe fiye wonte jambe do golam kono mburi jëm ni hegna dito dum jëm ya iliman sekali won nama juga musiko ko la yesma non ceerno education a jarama no fewi baba mata jarama no mbimi han gonanmi ɗon ko keɗotoɗo sabu ko heewiɗa ɗo ko koɗo garɗo kaɗa andi mo manduma no fewi ɗum saabi enen namde men hannde mbawara yewde no fewi sabu ko mbiyeɗo ko goto mo fof ko woni golle mawɗe ko fayte batte demde pulaar nde garɗa ɗo de garɗa ko hokkima ala koɗano ko hoppinan woni yimmoɓe taw gandama ko fayte batte jamde pulaar ɗon holno ɗon e hoddum ndu yaadu so tawi aɗa jogui hodduma ɓeydeni gona e affaire jamde pulaar holko jiiɗa ko tardini e gueɗe ma walla wonko ɓeyde e gueɗe ma en tant que garɗo mbiɗi fof ne addi hoddu mum ene hoɗana yimoɓe pulaar ha ɓoyi watti janngude pulaar holko tardinima hen walla wonko ɓeyduma hen seedi gisi sa liɓi nula toon woni ɗum ɗon jiɗa pulaar ko jiɗa ñeñako allah hokkuma hinde kadi ma bo sutu paati jangga pulaar wona intellectuel ngara e wuuro tawa kadi yimɓe pulaar dokitare wi ɗum yiɗa toon yiɗi toon nula non seydi ngaydo tan kala ko jogo men so wona tan mona ɓeydare nani minen aɗa haala ane baba ma hol peeje ɗo jogui ɗo hol sirlu mo jogui ɗo nden wa nawɗo pulaar walla nawɗo ɓiɗo pulaar ɗo ha yimɓe batti yattitede ene jengguino e ɓuure goɗɗe kono sirlu won mawɓe wonnoɓe wonnoɓe caggal no walla ala ko pilli tan kamɓe ko pilliɗo ane on pilliɗo walla won wonɓe wonnoɓe caggal ko hol sirlu mo jogui ɗo Cahamat andi sa yi hande yiɗo heewi no jiɗo mana ɗannani yiɗo jawdi ɗani ɓe dañi so nottum ngaɗa haydara ɓe jooɗa ɓe fewani yiɗɓe ɗanɗo tawi yiɓe hande nde petta bal jangga bal janggo bal en pawri hen no hen galleji waɗi hen keewi hen jonta hen on saha nden nde min woni Linguére en 94 Hamad Thiam ko mboɗere sidi ko moɗo jonta dinal kadi mana laaɓo jomi gueɗal harnoteɗo jeeɓeteɗo exemplaire wonde groupe makko ɓiɗɗo makko ɗum takkima sako sigi maɗo jeeya e Mamoudou anen e Sambodi Sebe e tiɗi mana sukaɓe dariɓe tiɗi hati capannayyi goo moniteur min tawi jeeyami nati ɓeɗe ɓuɗal en mbay haaw en Linguére en Duuji en Dille en mbaɗa wonde o yaaji ala mi tagino kono minen on saaha nde minen jangguino pulaar ɓe emin jonta emin mbiɗa yiide emin kaari komin yeɓeteɓe kala neɗɗo yiɗi wadno mbeyi kala neɗɗo on saaha yiɗi wadno mbeyi encore noon mum fof yiɗi jangguino pulaar addata eɗe janngoɓe yidde mana jagdi yidde ko waɗata ko ma ceerno ma wona neɗɗo mawɗo yonte ha famide doro tan mo yon jeeya ɗum wir jeeya ɗum jom ɓeɗo waɗi carriére
ɗum min kulimana ɗo wonde golle ha ɗiɗi ha joni golle ɗe jabo kadi neɗɗo sa yiɗima neɗɗo fof ne jogui mana neɗɗo fof ne jogui fayida andi kala jibina ɗum joga jikkiji tati jikke mana julɓe jikki jinnaɓe e jikki leñol ma sa woni juulɗo a joga jikki a juul jumaje ma sa juulan a ɓuuri jikki julɓe sa woni mana fuutanke walla mana pulɗo a joga jikki a ɗum jinnaɓe ma sa woni sagal sa nafaani a ɓuuri jikki jinnaɓe ma sa woni pulɗo a woni a foti haade pulaar sa rende fulɓe pulaar ɗum jogui jikki ha pulaar neɗɗo fota ɗum sa woni pulɗi pulɗo sa rende fulɓe wonta ka pulaar yimɓe nan walla kolla ka pulɗo ina ɓuuri jikki joma ko noon a jarama no fewi Baba Amar dafa kam ɗo seeɗa andi ko waktumen ɗen pulaar ɓe janguetno waɗano diine waɗano kiirlode sa ƴeewi hanki e hannde holno way hayma hannde ko anda nokkoto hoɗuma ƴeewa banen Baba Amar kono hannde so ƴewtodima ɗinguere pulaar walla ɓeydude pulaar ene hussi walla wiide est ce que ne woodi sa ƴewtodima hanki hannde holno way hayma hanki ɓurno hanki pulaar ɓurno heewde hanki pujirnoy ɓurno heewde hanki desir ɓurno heewde hanki jangde pulaar ɓurno heewde waɗi walaare mawni feewi banggue jangal nde ete banggue ɗiwede e culture o woni culture uji ɗi sinno feewi jiɗɗiɗo ne hen modernisme o naatiri ɗum nden Sénégal wonno ko Sénégal télévision alano gueɗe goɗɗe no jaaji en hannde noon sa woni galle ma ponɗa yiɗi digal ko ma yiɗi nder galle télévision e whatsapp e internet ɗum so doole a famide wona yimɓe yiɗa pulaar wona yimɓe gandi sa woni nder galle ma sukaɓe kan émission ɗo a yetto walla nandi hen heewɓe hen ma kasojin ƴeewɗi émission modernisme o e télévision ngaji ɗi e whatsapp uji ɗi e internet o usti mana prix ko waɗi non wona salma puɗɗa tilma aɗa juuɗi aɗa yiita hen nokku a yaha taw fof aɗa yeewa taki amde ƴeeɗa goota tawtire mana jemmi dare walla tawde mana taw tawtirede kiɓe Baba Amar mi joguinoma kam kono ha garta so Allah jaɓi men eyi mboɗo anndi waktu men joni gasi eɗen nganndi jangde pinal yaade eɗen kaali haala jangde kono pinal kawti en eɗen nganndi goɗɗum e fambago ko pinal men jeeya ceerno Djiby jiɗɗoɗen ɓayni en ngari ha e gastunde golle ɗen holi wasiya dokkata ɓiɓɓe fof ko faate janngude jangguirde ɗemngal mum neni wonɓe tawde kay alama fotani ɗon wasiya hay ginnade jam wuteen so naata ran omo joga a jikki o haala pulaar so haala pulaar woni jikki kadi ɓuri tewtude ko ɗi labde ko e wonde gonko kala gandal ngal janggata e aduna sokos ɗonɗo wawi wonde sa jangguel pulaar yawde wawa nde ɓurta wawde yawde wawa sa jangi pulaar hawde maîtrise pulaar sa jagga gandal awtingal pulaar ko nde ɓurta fewintade nde ɓurta ko yawde ko sa woni tubako e nder salle de classe jagga gandal to katama ɗumɗo français adama o wata watta koko ɗemotmo yo to kala ɗi pour yo janngude ɗi tew so yiɗi kono ngal muudingal yo watte yo jangga ngal o anna ngal o wawa ngal so suwama kalma eyi wato en ngari e gasdude golle men ceerno ilimani hoko koynodama nderde e ko adi ko fof en calminimo no fewi ele juurimomo sabu ngam wonko jangguini naalankoɓe ko jangguini naalanke ina alay saago ene foti janggude ɗemgal mum
sabu janngude demngal mum taw ka naalanke walla taw ka mbiyata ka koɗowo wonko jogorɗa ko heewi fayde batti wittoji ha mbawa ɗum dañde sabu surtout ma hannde defte pulaar no bindirani sa yi ko heewi ko jiɗɗa haalde tarikaji nantone wadde kadi ɗum en jettima no feewi wadde o nawdi ɗo ko heewani walla kadi ko weeɓani en jettanamo no feewi wadde fof kadi en mbiyo kadi hannde kadi baba maɗa jarama no feewi addudema naalankoɓe waybini taw kadi genddiyankoɓe naane no wini o wi ko ñeeñi ɓeren goni genddiyankoɓe ko haali ko gooɓe sabu ko kamɓe goni ganduɗa hoorema haaloɓe ko rimɓe ɓe mbaɗata ko ɗum wadde kamɓe ɓene kaɓe ɓe jarama no feewi ko haali ko ɗum ɗon wadde hannde kadi mbima ceerno Djiby seydi Cissé baba Mamadou hannde kadi a jarama ceerno Djiby holko waɗata bannden kadi wona mbayniɗo tan ganda émission ko émission maɗa sabu aɗa wawi nawde gueɗɗi aɗa wawi nawde goɗɗum e nakkore jangde ndi fof laddana bandiraɓe jeema kadi keɗo ma keɓ ƴettet fama ɗum holko mbaynota bannden jarama ceerno Macham jarama monsieur kadi goɗeɗe peewi on tinnima on darima darde yonde darde tiinde on hatantere machallah no feewi ɗum woni wiyatare noon tidde fulɓe monnance kone yewta ko memi fulɓe fof o tinno tinno feewi e ɗuɓɓude koɓe tawi ko ɓeytede jamma ɗo neɗɗo ma ele zaman kono ren gonɗa ɗum ngal wona sare e neɗɗo ɗum ngal wona sare wonde koye wonde koye jogode pulaar wonde koye jangde pulaar wonde ko kiiri yimɓe yo ñagu pulaar yimɓe yo tinno ɗemngal ngal tinno e gollade tinno yadde e zamanu jokkodire ko neɗɗo goto tiddino yonta ɗumen won huno goto e wonno doole woni kontare so peccima usto fulɓe won gotum yewa berdir koolaɓe nde o caggal mum to banggue jangde nde to banggue laamu ngu e to banggue mana fof yo gadden jon yo gandu feew tiɗ kadi yeeso makko ɗumen ɗo caggal ceerno Djiby a jarama en jetti Allah en jetti Ibrahima Torfan e ndey Fatuma Sami kamɓe gonno e kaɗen he enen kalɗo yewtere men ha saaha moɗo bandiraɓe yewo ɓiɗɗiɗi TV Allah jarama on jarama